Takkusaana yoni to Saare Hammadi, to Saare Maala, to Jalluɓe Gambi, to Kanape, ko on wattu yoni haa toon to Saare Wuro Barinaaɓe, to Soto, haa to Yero Ajene Jeya, ngardi ndi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ma en fuɗɗoro toon to dowlaaji Europe, haalen kay ko faati Europa League, ɗen ɗon potite ñalngu gadaniijo koye kiikiiɗe hannde, ɗen ɗon potite fuɗɗito yuɓɓine taw ko saison hitaande 2020, gaso hitaande 2021 toon to dowlaaji Europe, Ligue des Champions européenne, taw ko ñalngu gadaniijo ɗen ɗon potite jokkino yuɓɓineede kiikiiɗe hankin. Artan tan en njeñcudi majje ko Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi Espagne. Ma en haal ko faati La Ligue 2 mbo leydi Espagne, taw koye ñalngu jeeɗiɗijo. Ɗen ɗon potitne kay e kiikiiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓineede, kiikiiɗe hannde kadi ɗe jokki yuɓɓine toon to leydi Espagne. Musidɓe tedduɓe, to ngoɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe Afrik ñalawma o ko nasaande 22 yarkoma hitaande 2020. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ene mbirɗen e ngardi ndi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to dowlaaji Europe, haalen kay ko faati Europa League, taw noon ko saison hitaande 2020, gaso hitaande 2021 toon to dowlaaji Europe. Ɗen ɗon poti noon ñalngu gadamiijo koye oɗo saanga kay fuɗɗa yuɓɓineede toon to leydi Suisse. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Young Boys kañum tigi jaɓɓi AS Roma. Ngal ɗon pottal kay ngal yaare hojomaaji 8 taw koye daawal gadanal. Kono noon hay gooto e maɓɓe heɓan ko wiyetee loggol e ngal ɗon potital. CSKA Sofia kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteeɓe CSR Cluj. Kono noon ngal ɗon pottal kay ngal yaare kay hojomaaji 8 taw koye daawal gadanal, hay gooto e maɓɓe heɓan kay ko wiyetee loggol e ngal ɗon potital. Ɓen ɗon kay wiyeteeɓe Dundalk kañum tigi huccondir kay e Malmö FK. Ngal ɗon pottal kay ngal yaare hojomaaji 8 taw koye daawal gadanal, hay gooto e maɓɓe heɓan ko wiyetee loggol. Ko noon ne kay Rapid Vienna kañum tigi jaɓɓi kay Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang. Ngal ɗon pottal ne kay ngal yaare hojomaaji 8, kono noon hay gooto e maɓɓe heɓan ko wiyetee loggol. Bayer Leverkusen kañum tigi jaɓɓi kay Nice mbo leydi France. Ngal ɗon pottal ne kay oɗo saanga ngal yaare kay hojomaaji 8 toon to leydi Allemagne, kono noon hay gooto e maɓɓe kay heɓan ko wiyetee loggol e ngal ɗon potital. Toon to dowlaaji Europe noon, ɗen ɗon potiti kay hiɗe jokki kay hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Apoel RCV kañum tigi huccondiri e ɓen ɗon wiyeteeɓe kay Slovakia Praga. Kono noon ngal ɗon potital kay walla kay wiyen kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Apoel RCV kañum tigi huccondiri kay e ɓen ɗon wiyeteeɓe Slavia Praga. Kono noon ngal ɗon pottal kay ngal yaare hojomaaji 9, hay gooto e maɓɓe heɓan ko wiyetee loggol. O, ɓee ɗo wiyeteeɓe Standard Liège kañum tigi huccondiri e Rangers Glasgow. Ngal ɗon pottal kay ngal yaare hojomaaji 9, hay gooto e maɓɓe heɓan kay ko wiyetee loggol e ngal ɗon potital. Toon to dowlaaji Europe noon, ɗen ɗon potiti kay hiɗe jokki kay yuɓɓineede toon to dowlaaji Europe hakkunde kay ɓen ɗon kay wiyeteeɓe Legia Poznan kañum tigi huccondiri, Legia Poznan kañum tigi huccondiri e Benfica Lisbonne. Ngal ɗon pottal ne kay ko Benfica Lisbonne kañum tigi ɓili heen taw baliyel gootel wondude ndiga. Ko noon ne kay PSV Eindhoven kañum tigi jaɓɓi Granada. Ngal ɗon pottal ne kay oɗo saanga hingal yaare kay hojomaaji 9 toon to leydi Hollande. Kono noon hay gooto e maɓɓe kay heɓan ko wiyetee loggol e ngal ɗon potital. PAOK kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyetee Omonia Nicosia. Kono noon ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare toon to leydi Grèce hojomaaji 10, hay gooto e maɓɓe heɓan ko wiyetee loggol. Toon to dingira San Paolo ngal Napoli, on faami kay ko toon to leydi Italie, ko équipe mbo Napoli kañum tigi jaɓɓi kay AZ Alkmaar. Ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare hojomaaji 9, hay gooto e maɓɓe heɓan kay ko wiyetee loggol toon to leydi Italie. Toon to dowlaaji Europe noon, ɗen ɗon potiti kay no jokki hakkunde kay Rijeka kañum tigi jaɓɓi kay Real Sociedad. Ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare hojomaaji 10 toon to leydi Rijeka. Kono noon ngal ɗon pottal ne kay hay gooto e maɓɓe heɓan ko wiyetee loggol e kikiɗan nooma kay ɗen ɗon potite jokku taw koye Europa League saanga wattuuji 21 ɗi fawan hay hojom wonande e ruuji Europe. Toon to leydi Portugal ko Sporting Braga kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteeɓe AEK, on wattu tan Leicester City huccondirta kay e Soriano. Ɓen ɗon wiyeteeɓe kay ma kay ɗen ɗon potiti kay ɗe jokku hakkunde kay Sparta Praga kañum tigi huccondirta e Lille mbo leydi France, ko on wattu tan Celtic jaɓɓoto AC Milan. Ɗen ɗon potiti noon ma ɗe jokku kay hakkunde kay Maccabi kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Qarabag. Toon to dowlaaji Europe noon heddoɗen ma ɗen ɗon potiti jokku toon to leydi Espagne hakkunde kay Villarreal kañum tigi jaɓɓoto kay Sevilla Sport, kono wattu tan Tottenham jaɓɓoto LASK, Ludogorets kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay Auxerre kañum tigi yahata kay haa toon to Ludogorets, Dinamo Zagreb kañum tigi jaɓɓoto kay Feyenoord, ko on wattu tan Wolfsberg AC jaɓɓoto kay CSKA Moscou. Toon to leydi Austrie, ɗen ɗon poti noon ma kay ɗe jokku kay hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Hoffenheim kañum tigi jaɓɓoto kay Crvena Zvezda. Ɗen ɗon potiti ma kay ɗe jokku hakkunde kay Slovakia Liberec kañum tigi jaɓɓoto kay Gent toon to leydi Slovaquie. Sen immima ko fati Europa League en mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular heddoɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fati Ligue des Champions européenne taw koye ñalngu gadamijo ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino yuɓɓinede toon to dowlaji Europe e kikiɗe hankin. Yiyaten hen ko Amadou Ba di hoodere Pular kanko tigi waɗante hen cimtol ɗen ɗon potite kikiɗe hankin no ɗe yaari toon to dowlaji Europe. Ceerno Amadou Ba, jaam ñaldema. Yawur Seydi Diallo, ko noon tigi kalten koye jencude Ligue des Champions européenne kikiɗe hanki o toon to Intaha Stadium ko kippumo Anglais Manchester City jaɓɓino o Porto mo Moussa Marega. Ɓen noon ko to goomu seeɓe tawete ko City fooli Porto loggi tati wondude e gotel. Ha joni noon to goomu se ko Olympiakos mo Piraeus kamen tigi jaɓɓino Olympique de Marseille toon to leydi Grèce. Kono noon ko Olympiakos fooli Marseille loggel gotel e ndiga. Oɗo kippu biyeteɗo Ajax mo Amsterdam kamen tigi jaɓɓino Liverpool mo Sadio Mané ko Liverpool fooli ɓe toon gotel e ndiga. Ɓen noon ko to goomude ɓe tawete to goomude ha joni noon ko Midland jaɓɓino Atlanta mo Bergamo, kono noon ko Atlanta fooli ɓe ta ko loggi nayi wondude e ndiga toon to dingiral ngal Midland. Ceerno Oumar Diallo kippu mo Lambarji heɓi noon potital payodingal caggal kam nde ɓe mbawi naftude loggi nayi toon to Lambarji. Ha joni noon Ceerno Oumar Diallo toon to goomu be ko kippu mo Inter de Milan kamen tigi jaɓɓino Borussia Mönchengladbach toon to dingiral ngal San Siro, kono noon ko Inter ko ɗikki ɗiɗi e ɗiɗi ɓe kempiniri toon to dingiral ngal San Siro ngal Milan. Ha joni noon Ceerno Oumar Diallo kippu mo Salzburg Red Bull kamen tigi jaɓɓino Lokomotiv mo Moskva, kono noon ko ɗiɗi e ɗiɗi ngal ɗon potital hempori toon to goomu A. To goomu be noon Ceerno Oumar Diallo ko Real Madrid jaɓɓino Shakhtar Donetsk mo dunde Ukraine, kono noon ko Shakhtar jekkiɓe toon to galle mumen ta ko loggi tati wondude e ɗiɗi toon to dingiral ngal Real Madrid. Ceerno Oumar siftinde noon ko ngol woni laawol gadanol ko Ligue des Champions Real Madrid e foole e galle mum ta ko e potital gadanal. Siftinde noon Ceerno Oumar Diallo ɓooyani kam ko oɗo kippu biyeteɗo Cadiz folnoɓe toon to La Liga mo leydi Espagne. Ɗo noon kadi ko balɗe ɗiɗi tan heddi hakkunde Classico mo leydi Espagne kamen e football club Barcelona. Wadde kam mbiyen oɗo saaha kam kippu mo Zinedine Zidane jogii caɗele mawɗe. Ɗum noon yo ɓe nangito ha tiiɗa toon to dunde Europe. Ceerno Oumar Diallo potital ɓurnongal fade kikiɗe hanki o ko Bayern de Munich mo Robert Lewandowski kamen tigi jaɓɓino Atlético de Madrid mo Luis Alberto Suarez, kono noon ko Bayern waɗi no wowi wadde ni caggal kam folde kippu mo Espagne ta ko loggi nayi wondude e ndiga. Siftinde noon Ceerno Oumar Diallo oɗo kippu mo Bayern e nder lebbi tati tan ɓe pooli équipe aji Espagne mawɗi ɗi caggal kam nde ɓe polno Football Club Barcelona, ɓe pooli Sevilla, ɓe pooli Atlético de Madrid, ɗum fof noon ta ko e compétition européenne. Oɗo biyeteɗo Luis Alberto Suarez noon heddi e Bayern ta ko potite ɗiɗi. E nder ɗen potite ɗiɗi noon Bayern fooli ɗum ko loggi 12 toon to dunde Europe caggal kam nde ɓe polno Football Club Barcelona ta ko loggi jeetati e loggi ɗiɗi. Ñalawma hanki o noon ko loggi nayi ɓe marki kippu mo Atlético de Madrid, wadde kam ɗum woni 12 loggol toon to leydi Allemagne. Ceerno Oumar Diallo ɗum noon wadde mbiyen Luis Alberto Suarez ɗum wonani ɗum mettere mawnde toon to dunde Europe. Giɗo Pulaar ko ɗum woni ko ɓuri tengtu ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Ba di hoodere Pulaar mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ha hande ko toon to dowlaji Europe heɗoɗen hen toon to leydi Espagne haalen kay ko fati La Ligue 2 mbo leydi Espagne ñalngu jeeɗiɗijo jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin caggal kay nde Espagnol mbo, ɓe ɗo wiyeteɓe Espagnol caggal kay nde ɓe fooli kay Sociedad Mirandes baluji ɗiɗi wondude ndiga kikiɗe hankin noon ɗen ɗon potite jokkino hakkunde kay Las Palmas mbo Gran Canaria kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sociedad Castellon, kono noon ngal ɗon potane kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Las Palmas kañum tigi fooli kay Sociedad Castellon baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. FC Lugo kañum tigi jaɓino Girona FC, ngal ɗon potane kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe FC Lugo kañum tigi fooli kay Girona FC baluji tati wondude ndiga. Ponferradina kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tenerife, ngal ɗon potane kay ko Ponferradina kañum tigi fooli kay Tenerife baliyel gotel wondude ndiga. Almeria kañum tigi jaɓino kay FC Cartagena, ngal ɗon pottal ko 1-1. Fuenlabrada kañum tigi jaɓino kay Logroñés, ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potiti hiɗe fonna jokkunode kay hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sabadell kañum tigi foɗɗuno jaɓɓade ɓen ɗon wiyeteɓe Alcorcon, kono noon ngal ɗon pottal kay e kikiɗe hanki ngal heɓani yuɓɓinede, ɗum noon ko caggal tan nde ngal dirtina toon to leydi Espagne. Toon to La Ligue 2 mbo leydi Espagne noon heddoɗen ɗen ɗon poti noon e ñalawma hannde ɗe jokkino hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Leganes kañum tigi jaɓɓino kay Royal Saragossa. Ngal ɗon potal ne kay e oɗo saanga ngal gasi toon to leydi Espagne, kono noon ko Leganes kañum tigi fooli kay Royal Saragossa baliyel gotel wondude ndiga. E oɗo saanga to haalten ɗo ko Royal mbo Mallorca kañum tigi jaɓɓi kay Albacete. Ngal ɗon potal ne kay ngal yaare hojomaji 10 toon to leydi Espagne, kono noon ko ndiga e ndiga Royal Oviedo kañum tigi jaɓɓi kay Royal Vallecano. Ngal ɗon potal ne kay ngal yaare hojomaji 10 toon to leydi Espagne, kono noon hay goto e maɓɓe heɓan kay ko wiyete logol. E kikiɗan noon uddaɗen ɗon potit sanga wattuji 21 fawdi hojomaji 30 wonande e ruji Europe ko Malaga kañum tigi jaɓɓuta kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Sporting toon to leydi Espagne. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko mi rendan on kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar ko fati e jencude Ligue des Champions Européen taw ko potite yuɓɓinanoɗe e kikiɗe hankin. En hettike Amadou Badi hoodere Pulaar ɗo e yesso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Deme Diallo. Kettuki malaki jam yo jam gene hirano.